kamɓe jogino ceede ɗe. Lefol laamu jaogo ko kañumen jogino ceede, kamɓe ñamanno kalis biyeteɗo ceede o. Ɗum waɗi hande fulɓe so namdama kalis no wiyete puɗar mbiye ceede, ɓe tumni koye jaogo en. Kamɓe kadi jaogo en kamɓe jogino faddude ndaw ko mbiyeten étoile David en français ko faddude ndaw e to banggue kuumen en e to addude natal hoodere nde ɓe nanna hen. Moustapha Boli Kane waɗi hen vidéo hollirde no ɓe mbaɗiranno ni tigui rigui banggue faddude ndaw nde ko jaogo en puɗɗi ɗum. To banggue diine noon jaogo en gonano julɓe mbiɗen, ɓe gonano julɓe, ɓe ndewanno ko sanamuji, ɓe darnat allahiyel eɓe ndewa hen, kamɓe ko sanamuji ɓe ndewanno. Caggal jaogo en noon ko laamu manna. Laamu manna e wiide Moustapha Boli Kane o wi manna wona kullel wona neɗɗo, manna ko lefol. Manna ko lefol. Manna ko lefol walla ni mbiyen ko inde farnorde lefol. Way kono wiide satigi ni, way kono wiide almami ni, way kono wiide arɗo walla almami walla jagraf. Ko noon woni ko gandanɗa hoorema ko lefol manna. Joni noon e on ɗon saaha kamɓe lefol manna nde ɓe gari nde kamɓe guitti jaogo en, kamɓe kaaɓi jaogo en, kamɓe mannankoɓe kamɓe liɓi lefol jaogo en. Adi ƴettude mabɓe nde ɓe liɓi lefol jaogo en noon, adi ƴettude mabɓe lefol gardiɗo mbiyen président mabɓe ko war Jaabi Ndiaye. War Jaabi Ndiaye oɗo woni gadiɗo ardade mabɓe, o yettere ko Ndiaye. War Jaabi Ndiaye ko kañum adi. War Jaabi Ndiaye walla wone mabɓe mbiyaɓe ko War Jaabi Ndiaye, ɓe mbiya War Jaabi, ɓe mbiya War Jaabi. Kanko nde ɓe liɓi mannankoɓe ko kanko tigui ari ƴettude lefol o ardiɓe. Kamɓe noon mannankoɓe koɓe julɓe ɓe gonno, woni finde muɗum koye teminande 11 woni ko mbiyeten 11e siècle, nde Moura Bitoune en gummi fellande diine jihadi, ɓe disnodiri e War Jaabi Ndiaye. Ɓen ko julɓe gonno eɓe gummi felloyde jihadi, ɓe gaare e War Jaabi Ndiaye, ɓe disnodiri e makko, ɓe kalde makko beele ɓe ballamo tawde wonti kamɓe fof koɓe julɓe. Ni woni noon ɓe gari Moura Bitoune en ɓe ko kamɓe koɓe berbere en Sanhaja, woni lemtune en, koɓe lemtune en to banggue Mauritanie. ene jeeya e mawɓe mabɓe noon ɓurɓe dowlude e ɗinɗon leƴƴi Sanhaja walla lemtune biyeteɗo Yahya ben Oumar walla ɓe mbiyamo Yahya ben Ibrahima. Inde ɗiɗɗe foof gari e taari. E on ɗon ko kanko ardino lemtune en ɓe, kanko ardino safal ɓe Sanhaja en ɓe. Joni noon ɓe gari ɓe jii oɗo mo ganduɗa ko War Jaabi Ndiaye, ɓe kalani ɗum wonde koɓe ummaniɓe fellande diine yo on ar yaada e mabɓe. Ni woni waɗe mabɓe Abdallah ben Yafsine ene limte e mabɓe tigui rigui, on ɗon ene jeeya e limtetnoɗo e mabɓe. Joni noon kanko Abdallah ben Yafsine ko gam sembinde noon ƴellidde diine l'islam e nder leƴƴi Sanhaja en, ko ɗum addinimo kanko ne yaadude mabɓe. Ni waɗi noon War Jaabi Ndiaye o wadde mabɓe baaɗiko, tawde kanko wawa yaadude mabɓe, o ƴetti baaɗiko woni ɓiyi ko tokos tan walla ɓiyi ko tokos, o totti yo yaade mabɓe. ɓiyi ko wiyeteno ko leebi, on ko leebi wiyete. O itti leebi, o wi tawde mi wawa yaadude mabɓe ko fiyande diine ɓe pelloyta, an ar jaada e mabɓe, min mi heddoɗo mi reena. Ni woni War Jaabi Ndiaye itti leebi o waddimo e ɓen ɗon. O itti kadi 4 ujunere laɓagal puccu, o tottiɓe guila tekkurur ha fewandema Andalusia koye nder leydi Espagne. O tottiɓe 40,000 chevaux e yo yaade mabɓe kanko War Jaabi Ndiaye o yo ya walleɓe felloyde diine 4 laɓagal puccu. Ɓe gummi e nder tekkurur nder Fouta fewde Andalusia Espagne, ɓe ndewoyi toon haɓe ndewoyi Maroc. Nde ɓe gari Maroc ko kamɓe cosi ɗon hande ville mo mbiyeten Marrakech o, kamɓe cosi ɗum ɓeɗo yaaɓe jihadi pewni ville Maroc biyeteɗo Marrakech o, kamɓe pewni ɗum. Hol année mo ɓe pewni ɗum ko 1070, oɗon mbawi yurnitede ƴeewon 1070 ɓe cosi ville de Marrakech au Maroc, kamɓe felloyinoɓe jihadi ɓeɗo mannankoɓe e ɓeɗo tigui rigui safalɓe saratinen Moura Bitoune en, kamɓe cosi ville Marrakech gonɗo Maroc o. eyyi joni noon nde ɓe jeehi toon, caggal ɗum ɗon ɓe jeehi War Jaabi Ndiaye kanko noon omo jibini ɓiɗɗo, o jibini ɓiɗɗo ene wiye Wad War Jaabi.
kanko wiyete ko Wad Jaabi o jibini ɓiɗɗe ne wiye Wad Jaabi. Wad Jaabi kañum ne jibini Hammadi Wad woni mi mbiya tan Hammadi Manna Dombel eɗen karamo e tinde e daari mbiyen Hammadi Manna Dombel ma en ngare makko Hammadi Manna ha ɓuuran andude hol goɗɗo Hammadi Manna. Enen fof en nani e daari Fuutankoɓe mawɓe men ne mbiya Hammadi Manna noon jibinima ko Wad Jaabi jibinima ko Wad Jaabi Wad Jaabi jibinima ko War Jaabi Njaay ɓeɗo fof Njaay jettete eyyi joni noon oɗo Hammadi Manna kañumne tawde jibinama caggal ɗum ɗon noon ɓe ummi Jaara ko leydi Mali. Hol gummiɗo toon o wonno kanko Hammadi Manna o wonno ko Jaara e nder diwan Nioro laamiɗo julɓe kanko Hammadi Manna o to leydi Mali. Caggal ɗum ɗon noon o ummi Jaara kanko Hammadi Mawna Allah andi noon ko ittimo toon o ari e Fouta Tooro o sinci e wuuro hakkude Jum e Tulde Gaale kanko Hammadi Manna. Ɗum tagi Fuutankoɓe andudemo e innidemo Hammadi Manna Dombel nde o naati Fouta Tooro nde o jooɗi ko hakkude Jum e Tulde Gaale banggue mum rew ha jimde maayo worgo ngo o innirigo noon Jaara to ummori to. Ɗum tagi sa ari hakkude Jum e Tulde Gaale ene waɗi Jaara toksil nan toon Hammadi Manna innitiri ɗum Jaara mawgo Mali to ummori to ɗum woni Jaara toksil. Jaara gonɗo ga e Fouta Tooro o innitira ko Jaara gonɗo Mali o eyyi ɗum woni Jaara toksil ɓe mbiyamo Jaara toksil. Hammadi Manna noon jooɗi toon e on ɗon saaha. Caggal ɗum nde yano ha ɓooyi soninkoɓe Jawarankoɓe Wagadugu ɓe pewji yande Jaara mawgo Mali tawde noon wonti Hammadi Manna en gummima Jaara mawgo hankkandi ɓeyto wonɓe Ganaɓe wonɓe Wagadugu ɓe pelliti yanoyde e Mali ɓe mbiya ɓe kaɓoya e Malinaɓe wonɓe toon Jawarankoɓe soninkoɓe Wagadugu ɓe pewji yande e Mali mawgo ɓe janayi Jaara mawgo. Nden keblugal ngal juuhi ha wullago ngo yanoyi nder Fouta Tooro Hammadi Manna nani wonde Jaara mawgo wuuro mabɓe ko jogori yanede koɓe jogorɓe foolede koɓe jogorɓe liɓede sababude ɓeyto Jawarankoɓe soninkoɓe nana pewje ummade Wagadugu ene janaya Mali. Kanko Hammadi Manna omo woni Fouta Tooro on saaha o nani ɗum o tafi konu kewgu doole o yeehi gam jabtinoyde wuuro makko ngo saabu yiiɗa nande wonde Jaara mawgo liɓama o tafi konu o neldi ɗum yo ya Jaara mawgo. Kono umminogo Fouta ngu yantodiri e kono gunnogu ɗon e Jaara mawgu ngu ɗum tagi Fuutankoɓe tawoyi Malinaɓe ɓe to Mali. Fuutankoɓe konu hewgu ummi Fouta Tooro ɓe tawoyi Malinaɓe ɓe jaggodiri mbaddi jungo e faano e nder Jaara mawgo ɓe pooli soninkoɓe ɓe. Wadde ɗo Fouta Tooro e Fouta Masina to Mali mbiyen ɓe ndendi saabu ko wonɓe Fouta Tooro ɓe gummi tawoyi wonɓe Jaara mawgo to Mali ɓe ndendi ɓe pooli soninkoɓe ɓe liɓi ɗumen ɓe mbari hen hewɓe fo tan soninkoɓe nde puɗɗi dogde ɓe ndiwti ɗumen ɓe dutti kamɓe Gana on ɗon saaha. Saabu noon kulhuli songuitere kanko Hammadi Manna o huli guile Wagadugu naɓe ɓe woni soninkoɓe Jawarankoɓe guile artude Jaara mawgo o sali hodde Fouta o heddi e Jaara mawgo hankkadi o ruttiraki Fouta kanko Hammadi Manna o jooɗi ɗon ngam rende hankanti Jaara mawgo saabu omo huuli guila ɓen ɗon garani o jooɗi omo reena wuuro ngo ni woni o lomtini ɓiyiko to Jaara toksil Fouta Tooro to o lomtini toon ɓiyi o wiyete ko Kuy Hammadi Manna jibini ɗum ko Hammadi Manna Dombel mo nanate no tawde Hammadi Manna jooɗima Jaara mawgo Mali omo huuli guila ɓeyto artude o wi wadde o lomtina ɓiyi ko jooɗonomo Fouta Tooro to Jaara toksil o neldi toon Kuy Manna Fuutankoɓe mbiyamo Kuy Manna walla mbiyamo Kuy Hammadi Manna fitti ko Kuy ɓiyi Hammadi Manna walla mbiyamo Kuy Manna. Eyyi joni noon e teskade noon e nder fulɓe Fouta Tooro ɓe so ɓiɗɗo leeli arde enen Fuutankoɓe ene waɗi no jomum innirte enen foof eɗen gandi Fuutankoɓe ne jogui ille kewɗe so tawi jomum innirama noon tan aɗa andi holko waɗi ɗum innirede noon yeeru so tawi en mbi luuti tan eɗen gandi ko jibinaɗo caggal bamum sen mbi sikkaka tan eɗen gandi ko jibi mo sikkanoko ene dañe soit yummiraɗo sikkano ene sowo ene wona reedu ha jibin walla babiraɗo sikkano ene daña ɓiɗɗo so ɓiɗɗo ɓe dañi noon ɓiɗɗo innire sikkaka Fuutankoɓe ne jogui ille kewɗe walla jomum wiye korɓale walla wiye ñiiwo o wiye dawyel walla wiye lella ɗeɗo ille fof eɗen jogui won inniraɓe dawyel won inniraɓe lella won inniraɓe ñiiwo won inniraɓe korɓale won inniraɓe sikkaka won inniraɓe hay ille ɗe ganduɗa ko ala jiɗɗo woni ko jolfuɓe mbiyata kenno bugol ko ɓe itti ɗum koye men ko enen keewi jogade ala jiɗɗo ɓe batti wiide kenno bugol kono ko enen gaɗi tafde ɗeɗo inɗe ɓe mbayli tan ɓe mbaɗi tan ko tradition batti ɗemde mabɓe joni noon e nder dumunno mannankoɓe ɓe laami
hayso laamu kuy noon ɓurani jawtuɗi kewɗi jaltani hen kanko kuy manno o kam kanko addi kongi kewɗi kalateɗi e nder reedu Fouta kanko kuy manno o ɓi Hammadi manno kanko addi kongi kewɗi e nder Fouta kanko addi toon bone manna baalel manna wawa ndiyam holto kuyam naati kuy naati e dunde e ko nandi hen ɗeɗo kelme ɗiɗo kongi foof kanko addi ɗum enen fof en nani bonne manna en nani baalel manna en nani manna wawa ndiyam kanko addi ɗeɗo kelme ɗiɗo kongi e nder Fouta kanko oɗo kuy manna ɓi Hammadi manna joni noon man firta noon kongi ɗi holko addi ɗum bone manna addi wiyede bone manna ko mannankoɓe ko julɓe ɓe gonno en kaalino kono noon koɓe julɓe hiisɓe c' est à dire koɓe julɓe waɗi compliqué en sattuɓe eɓe catti laamu ɗum woni koɓe julɓe hiisɓe kamɓe ɓe laamorino tan ko kaso walla karwas so Aboul Bassar yeynani jaam tan suwat waɗama e kaso suwama fiyama karosuji ha yimɓe foof jee ɗum kamɓe ko noon ɓe laamorino ko laamu hiisu ko kaso e karwas eyyi joni noon kamɓe ɓe gurno ko eɓe lepta yimɓe eɓe koyna ɗumen eɓe goyna ɗumen ɓe lepta ɓe koyna ɓe goyna ko ɗiɗo kongi tati ɓe joguino leptude hoynude e woynude gaga ɗum noon laamu kuy o e nder Diara Toksel e nder Fouta Tooro laamu makko ko laamu cukalel saabu ko cukalel kono ko baba makko lomtinimo o laamima joni noon kanko kuy manna Allah e makko hewde bone so omo ɗanotono o hewno wiide ko sagataɓe waɓe Aboul Bassar en Samba Alias Ndanan en yo mbal wakkademo ha weeta hay go suusa tellindemo somo lelatono jamma kanko kuy manna ɓe mbalata ko wakkademo ha weeta ɓe mbaɗat bertanteje ɓe mbaɗa dañci werte ha ɗata waɗe hen huuse tan ha feewa ha ɗata Aboul Bassar en mbala rondade dañci hi ha weeta kanko ko noon woni no laamorino joni noon kuy wala tigui rigui kuy wala jaggede ha weeta ene waɗa dow ene yeyna hay goto suusa tellidemo hande o finoy foof kuy Hammadi manna joni caggal ɗum ɗon ko noon kadine o woniri dongal guure goɗɗe ɗe gonɗe e less jimani makko nde c' est à dire so ummima so ari e ɗannade joni o waɗate ko bilanka hakkude guure e guure ɗum woni wuuro foof ngo ari kanko kuy Hammadi manna o ko sagataɓe kadi donotomo ha jettinamo wuuro wongo yeeso ngo c' est à dire hay ko guure ɗe omo wontani ɗumen caɗele kala wuuro mo ari ko noon o waɗata kadi sagataɓe dondotomo ha jettinamo wuuro wongo yeeso ngo kanko kuy joni noon bangyo bang ko lepte e caɗele bangyo bang ko goytali saabu hewtude bone manna yimɓe nan tan mbiya e manna de wari men manna lepti men bone manna ɗum addi konngol bone manna joni noon no laamaɓe ɓe mbayi tampude ni ko noon kadi hay ɓiɓɓe baaba ɓe mbayi lorlude ɓiɓɓe baba makko ɓe kanko kuy manna ko ɗum rewi noon ha goto e ɓiɓɓe baba makko kanko kuy manna feeri fayɗo wiyete Bourgouduna e nder diwan Yirlaɓe eɗen gandi Bourgouduna goto e ɓiɓɓe baba makko ɓe tampi bone makko kanko bone manno kamɓe jiidi on feeri fay Yirlaɓe fay Bourgouduna ko ɗum addi ngesa manna gonba toon ba e nder Bourgouduna wonande wonɓe Bourgouduna anduɓe toon ɓe ene waɗi ngesa ne wiye ngesa manna eyyi joni noon e nder Bourgouduna e nder diwan Halayɓe ngesa ba nan toon ngesa manna nan toon ko ɗum addi ɗum oɗa ferno yeehi Bourgouduna hawnaki ni taw wonɓe nder Bourgouduna ma e saraji mum ko wayno aten en walla ñaabina en ene gandi walla meeɗi ni nande guesa bani haale wonɓe ñaabina en aten en ɓe kam ene cawdi Bourgouduna ene wawi taw ene nana ɗum eyyi joni noon ko ɗum woni konngol bone mannugol saabu wontani yimɓe caɗele somo ɗano ko mawronde somo yaaha wuuro wongo kadi ko mabɓe bakkomo o yawtine wuuro yeeru so ari Agnam Goli joni somo yawta Agnam Coɗay ma Agnam Goli naɓe bakkomo dondomo hawa yetto Agnam Coɗay jippinamo Agnam Coɗay naɓe ƴettamo kadi dondomo hawa yawta Agnam Wuro Siré noon o yarata kala tomo yaaha wuuro ko noon waɗata o wontani yimɓe caɗele noon ɓe mbima bone manna ɗum woni konngol bone manna joni noon holko addi konngol baalel manna ni ko kanko kuy o omo joguino geddu woni ko mbiyeten hudum ko ɓe mbiye geddu ɓe mbiye hudum eyyi joni noon pirten ɗon kadi geddu nde wonno so tawi koto baali gonata pular wiyata ɗum ko geddu so tawi koto gertoɗe gonata wiyete ko nguuna so tawi koto pucci gonata wiyete ko gambal pour ha ɓuuron wawde famde
joni noon hudumo ne wawi wonde hudum baali walla wona hudum bey tan joni noon nder hudumo ko nden kadine ko toon konngol koɓe mbiyata wonde udumere wona lomto baafal udumere ko leɗɗe tan baɗeteɗe paale gona mbaɗe ɗon neɗɗo so wari tan ne wawi haɓɓidde walla gangta tan itta ɗum woni udumere wona lomto baafal ɗeɗo kelmakte ko banggue ko jubbande tan eyyi to pucci noon ko gambal pucci joni noon kuy kañum mbiɗen omo joguino geddu o woni hen ko baali ɗi ko kanko jeeyiɗi joni noon baali ɗi ko baali kesi kadi baali ɗi ko ekkinte diwgol e polgol kala subaka mo fini o jogui ko aynaɓe ɓe kañumenne ko mbaɗantamo ko ƴaro ene ekkina baali ɗi alay saago ñande guri baali ɗi woni mbiyen ƴarugal ñande dawra foof o wiyata ko baali makko ko kañumen gardinte kala nde ene waɗe ƴaro o wiyata ko baali makko gardoto kanko kuy nde baali wuuro agaɓe ɓe puɗɗo notitade ndewa hen kanko ko baali makko tan gardoto eyyi udum tigui rigui LBA o wi ko ñalbe walla gooleje machallah no fulɓe kam ɓuuri andude joni kanko mo jogui baali makko so tawi ƴaro yonti o wiyata ko baali makko gardoto kanko kuy kala noon mbaalu ngu rewani e baali makko jomum addete lepte cattuɗe c'est à dire so tawi mbeɗa jogui baali baalam oori baalam ɗi ndewani e baali makko mi noddete mi adde mi lepte noon tigui pulle mo cooga weltanama no fewi kanko ko noon o wonirno e mabɓe so tawi on jaadi joni baali ma dawi dawde baali makko alay saago baali ma ɗi ndewa caggal baali makko so baali ma ndewani caggal baali makko an gaynako a noddete lepteɗa kanko kuyi ko noon wano joni noon kala mbaalu ngol ngu mbiɗen ngu rewani e baali makko jomum addete lepte cattuɗi joni noon o waɗi hakkille makko e ko no ardori yimɓeɓe ni ko noon o halfiri yimɓeɓe kadi ko noonne kadi jawdi makko foti wadude e jawdi yimɓeɓe c'est à dire ko gardiɗo yimɓe kanko halfi yimɓe wadde hay baali makko poti halfude baali yimɓeɓe kanko kuyi ko noon o wuuri ko ɗum adduno noon fuutankoɓe mbiyata walla ni sukaɓe fuutankoɓe pijiranno baalel manna ɓe mbiya so hoore ɓoggol walla garowol fooɗama tan ko heddi ko fof worsitto rewa hen ɗum addi ngol konngol fuutankoɓe ne mbiya noon ɓe mbiyata ko baalel manna so hoore ɓoggol walla garowol fooɗama tan ko heddi ko yo worsito rewa hen ngol ɗo konngol wonko ngol firata so nani o wi ko so hoore ɓoggol walla garowol fooɗama tan ko heddi ko yo worsito rewa hen c'est à dire so baali manna gardima tan keddiɗi yo ndewa hen hay goto noon woto ardito manna baali mum woto gardito manna so baali makko jeehi ko heddi ko foof yo rewa hen c'est à dire garowol sa ɗirti ɗum tan hankkadi foni foti ittade ha laaɓa ko heddi ko fof rewata hen ɗum addi konngol baalel manna joni noon heddi gueɗal gotal inchallah kumbaɗa ha mbiɗa aɗa jogui question en livre pulaar en France sa windi kam lesmami wadde dikkiri jommolo Abou Demba Dembélé omo yeeye defte pulaar